Kitabu 8, babu 1, ka Mulakhasul Fiqh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu Sharikati, nde deftere no yewta fi piiji kafaaɗi ɗin, kafu on. Babu 1. Fi ahkami sharaka, no yewta en fi ñaawoore kafugol, wa anwa'u sharikati, e noneeji kafeteeɗi ɗin. Mawdu'u sharikati, windande kafuuji ɗin, yanbaghi, hino haani, at-ta'arrufu, anndugol, ala ahkamihi, e dow ñaawoore mum nden, li kathrati ta'amul, sabu ɗuuɗugol gollodal ngal, bihi, e muɗum. Id ko waɗi, la yuzalu, iwata, al ishtiraku, kafugol ngol, fi tijarati, ka njulankako, wa ghayriha, e ko hina ɗum, mustamirran, ko duumi ɗum, bayna nasi, hakkunde yimɓe ɓen. Wa huwa ɗum, min babi ta'awun, ko jeya ɗum e dambugal wallindirgol, ala tahsilil masalih, e dow heɓugol maslahaji ɗin, bi tanmiyatil amwal, fi mawningol, ɗuɗɗingol jawle ɗen, wa istithmariha, e rimingol ɗe, wa tabadul khairat, khabarat, ko ɗum woni, ko khairat de wonata, haani wonde, wa tabadulul khairat, e funsugol ɗuɗɗina, ko ɗum woni moƴƴereeji ɗin. Fasharika, kafugol fi tijarati, ka njulankako, wa ghayriha, e ko hina ɗum. Mimma ja'at, ko jeya ɗum e kon ko ari, bi jawazihi, e dagagol muɗum, nususul kitabi, nassu ka deftere, wa sunnati, e ka sunna. Qala Allahu ta'ala, wa inna kathiran min al khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'd. Wal khulata'u, ko wiyete jillondiral, humu shuraka'u, ko ɓe woni kafuɓe ɓen. Wa ma'ana la yabghi, ɓe way, ba'duhum ala ba'din, ay yazlimu, tooñay, ba'duhum, yoga e maɓɓe, ba'dan, yoga. Fa dallatil ayatil karima, o aya tedduɗo hino tindini, ala jawazi sharika, e dow dagagol kafugol. Wal man'i, salagol kafugol, min zulmi sharika, min zulmin, ko jeya ɗum e tooñe. Hein? Wal man'u, salagol ngol, min zulmin, ko immorde e tooñe. Ash-shariku, kafidi ɗon, li shariki, wonande, e wal man'u, e haɗugol kan, haɗugol. Min zulmin, immorde e tooñugol, ash-shariki, kafidi ɗon, li sharikihi, wonande mo kafidi on. Wa dalil, dalil o, mina sunnati, immorde ka sunna, ala jawazi sharika, e dow dagagol kafugol, qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ko maako Nelaaɗo, qala Allahu ta'ala, ana salisu sharikain, min ko mi tataɓo kafuɓe ɗiɗo. Ay ma'ahuma, miɗo wondi e maɓɓe, bil hifzi, ka reenugol jawdi ndin, wa ri'ayati, e ka aynugol ndi, wal imdadi, e ka ɗuɗɗingol ndi, wa inzalil baraka, e ka jippingol barki kin, fi tijaratihima, e nder njulankako maɓɓe ngun, ma lam yakhun, en tant que janfaaki ahaduhuma, goɗɗo maɓɓe, sahibahu, ɗimmo mum. Fa idha khanahu, so janfike mo, ya akhi, kharajtu, min mi yaltay, baynahuma, hakkunde maɓɓe. Ay naza'atul baraka, ko ɗum woni mi sortay barki kin, min tijaratihima, e njulankako maɓɓe ngun. Fa fil hadis, no ari e hadis, e mashru'iyati sharika, sar'inegol kafudugol ngol, wal hath, e yamirgol, alayha, e dow mum, ma'a adamil khiyana, wondude e waasegol janfondirgol few. Li anna fiha, sabu ni e kafudugol ngol, at-ta'awunu, wallindirgol. Wallahu, awale Allah, fi awnil abdi, himo duumi e wallugol jiyaaɗo on, ma kana al abdu, ma dama jiyaaɗo on kadi no duumi, fi awni akhi, e wallugol musiɗɗo mum on. Wa yanbaghi, no haani, ikhtiyaru, suɓagol, min malihi, immorde e jawdi makko ndi, min halal, immorde e ko dagi, lil masharika, wonande ko kafidete kon. Wa tajannabu, e woɗɗitagol, woɗɗintingol, min mali, immorde e jawdi makko ndi, min al harami, immorde ko harmi, aw min al mukhtalati, ma immorde e jillindirgol, bil halali wal haram, ko dagi e ko harmi. Wa tajuzu, ino dagi, masharikatul muslimi, kafudugol julɗo, lil kafiri, kefero, no dagi. Bi sharti, sarti, alla yanfarida al kafiru, nde kefeero on weddodotako, bi tasarrufi, e dirisugol e jawdi ndin. Bal kono yakunu, no laato, bi ishrafil muslim, bal kono yakunu, ko yo wonu, bi ishrafil muslim, e dow ɓurnugol julɗo, bi maana hara ko julɗo on ɓurata contrôle dar ko shari'aji makko ɗi yahata. Li alla yata'amala al kafira, fi wata kefeero on gollitir jawdi ndin, bi riba, riba, awil muharramati, ma ɗum piiji harmuɗi. Ida infarada, so tawi woni o weddodi e jawdi ndin, an ishrafil muslimi, e gaayi ɓurnugol julɗo on. Hein? E ida infarada, so weddodi e mayri, an ishrafil muslimi, gaayi ɓurnugol julɗo on. Fi kulol wota ɗum ɗon waɗu. Wa sharikatu, kafdugol, tanqasimu, ɗum hino fecce, ila qismayni, faade e pecce ɗiɗi. Sharikatu amlakun wa sharikatu uqudun. Kafugol ko ɗum woni ko jeyaa, e kafugol ka ahadi. Fa sharikatul amlaku, kafugol huunde jeyaande, hiya ɗum ishtiraku, ko kafugol fi istihqaqin, e nder huunde haqinqinde, woodunde. Kal ishtiraki, wano kafugol fi tamliki iqarin, e jeyugol oogirɗe, Aw tamliku ma ɗum jeygol masna'a isinji, aw tamliku ma ɗum jeygol sayyaratin otoje, aw ghayri dhalika, ma ko hina ɗum. Wa sharikatul uqudu, kafidegol ka ahdi, hiya koni ɗum, al ishtiraku ko kafudugol fi tasarrufi ka dirisugol. Joni, halden fotten, kafen, fewjen ɗum ɗo, halden fi ɗum ɗo, dirisen ɗum ɗo. Kal ishtiraki wano kafugol fil bay'i ka ngeyngu, andi ko feere ma nden e feere an nden e golle ma ɗe e golle an ɗen kafuɗen. Aw shira'i ma ka sodugol, aw ta'jiri ma ka luugol, aw ghayri dhalika. Wa ya ɗum, imma ishtirak, amma kafugol fi malin ka jawdi, wa amalin e ka golle, aw ishtirakin ma kafugol fi amalin ka golle biduni mali. Ko alda e ka jawdi. Wa ya ɗum khamsatu anwa'in, ko noniji joyi. An-naw'ul awwal. Noni arano on, an yakuna ko nde laato al ishtiraku ko kafakun fil mali, ka jawdi, wal amali, e ka golle. Wa hadha an-naw'u oɗo none yusamma mo wi'e sharikatul an'an, kafidugol ballal. An-naw'u thani none ɗimmo ishtiraku ko kafugol fi malin immorde e jawdi. E min janibin immorde e bange, wa amalin e golludugol min janibin akhara immorde e bange go. Ɗe bange ɗa ko jawdi men ndin kafi, ɗe bange ɗa ko enen golludude. Wa hadha ɗum ɗo ma yusamma woni ko wiyete bil mudaraba, piindirgol, a waɗi goy waɗindirgol, mi waɗa, waɗa. An-naw'u salis, none tammo ishtiraku ko kafugol fit tahammuli, ka fawtagol, bidamami, sabu ŋiñegol duna malin ko alda e jawdi. Wa hadha ɗum ɗo ma yusamma woni ko wiyete bi sharikatil wujuh, kafudugol ka geece, ka bange. An-naw'u rabi'u none nayaɓon ishtiraku ko kafugol fi ma yaksibani bi abdani ma fi konko ɓe faggitorta ɓalli maɓɓe ɗin. Hawten gollen ila bimbi ha kekiɗe. Haray kala ko heɓi hawten sende. Ɗon ko kafudugol ka ɓalli. Wa hadha ɗum ɗo ma yusamma woni ko wiyete bi sharikatil abdani, kafudugol ka ɓalli. An-naw'ul khamisu none jowaɓon wa akhiran e sakkitorun ɗum. Ishtiraku ko kafugol fi kulli ma taqaddama, kala ko ni arde, kala ko heɓoyto ko kafu men nani waɗi hunde kaari, kala ko heɓoyi ko kafu men. Bi an yufawwida ahaduhuma, wano nde goɗɗo e maɓɓe fawata oya, bi mana yonginoto e oya, accirta oya, ilal akhari faade oya. Kullu tasarrifun, kala ko dirisete maliyun jawdi yanke, wa badaniyun e ɓandu yanke, fa yashmilu mofta sharikatul anan, kafu wallindiral, wal mudaraba, e waɗindiral, wal wujuh, e bange, wal abdan, e ɓalli. Joni ngal gollodal ɗo, ngal mofti gollodalji ɗin jowi kala legoy. Wa yusamma hadha an-naw'u, o none ɗo ino wi'e bi sharikatil mufawada, kafudugol yondinorgol. Men en, enen ɗiɗo en haldi joni, en yondinorima ɗon, kippan en ɗon. Kala ko heɓi ko enen ɗiɗo. Hada ɗum ɗo mujmalun, ko yuɓɓa ɗum, ko mooɓa ɗum, ko njuɓɓudi anwa'u sharikati e noneji kafudugol ngol. E wali no bayyinu ha hiɗen ɓangina ɗum bi tafsil sabu